assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ene wayno kadi en garti e jokkere windande meɗen en keɓino bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim e maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim ɗon gaccirnoɗen kadi ngari jokken hande jangeten ko ɗum ɗo sareedu ara ɓakoyngal alif lam ay zadel nani ay zadel nani ay jubriya nunarak ay alif ay juburna ayno dariɗo mim ay tajorɗo ay ayna baliɗo lam ay jubriya ay ha mawɗo mimarak ɗum woni sirata allazina an'amta alayhim sirata allazina an'amta alayhim ha fe wonde nan ay ga wonani wonde nani ay jubriya gayna baali jubriya ara alif ay lam mim ay gayna dariɗo ay dariɗo ay wotaƴƴo ay bajorɗo ay ayna baliɗo ay lam ayna baliɗo lam jubriya ha mawɗo mimarak ɗum woni gayril maghdubi alayhim ɗo woni wow ay laami alif jenninɗa mbiɗa wow lam alif alif ay lam ay dareedu artiɗo ay dareedu alif taƴƴo ay lam ay jubriya jubriya nani nunarak woni wala dallin a wiyata wala sidda gonɗuɗo o haɗi o fodde wala dallin wala dallin ayde ɗo haaɗi ɗo faati o haaɗi ay amina ko tiginta alif mim jubriya nunarak ɗum ɗo jeyaka e fatiha jeyaka e fatiha ɗum ɗo jeyaka e fatiha fatiha mon timmi nan ɗon on jiide fatiha o timmi o mon ɗon gasi timmi alhamdulillahi bil alamina ɗo joni ala ko woni ɗo so wona karfeje nogas e gowɗe mbinomi on ɗe kanƴe lumbi nder hen wadde ala ko woni ɗo karfeje ɗe on janggani ɗo kala ko jiiɗon ɗo ene abajada jannguɗon o hay hunde yaltani ɗo wonɗo ko bismillahi rrahmani rrahimi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ɗoyen mbasa wiide wala dalin ala o lam ne fonno fodde ko sidde gonɗo e daariɗo o wari bo mbida ko walad dallin walad ضالين ولا ضالين gasi yette kuɗi mon e karneji mon mbaji ɗon fatiha mon nan ɗon jangganoma artira ton ko ha ɓeyɗa famde ko jangguɗa ko yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen numéro mon nan ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya whatsapp ma ngara kala indema e yettode ma kajuɗa nadde kala min nannuma
kaala sarɗeji ɗi aɗa belma naata a yiɗa jokkaju ma ni foti a welnaka hen a yi janngude ar janngu a yiɗa gacca ndeja ɗo henne woni sirata allazina an'amta alayhim harfe nde ɗo wotere ɓeydi hen hannde ayi oɗo zadel goto ɓeydi hen ko heddi ko fof ene dow ga ɗo gayril magdubi ɗo ko gayna baaliɗo oɗo e gaydari ɗo ko gotum ko daariɗo ɓeydi hen waɗɗo ko ɗiɗi woni ɗo gayno o e da o ɗiɗi ɓeydi hen yente oɗo zadel woni tati ko ɓeydi hen ko heddi ko fof nana ga henne a faami ɗon oɗo tan zadel e gayno baaliɗo oɗo e gaydari ɗo ko gotum no ayna baaliɗo ay ayna baaliɗo e ayna dariɗo ko gotum oɗo ko toɓɓe tan pawa hen ɗo toɓɓani ɗo woni ayna dariɗo ayna baaliɗo ganan ko gayna mbiya baaliɗo ɗo ko gayna mbiya dariɗo kasi ɗo ko daariɗo wadde ala harfe woni ɗo nde a janngani abajada ma ko haran ganda fatiha ene mofti en ko heewi ko ganduɗa ɗum ɗo fatiha ene holluma wonde kamɓe anduɓe ɓe so jiiɓe jangina sukaɓe ɓe ba sinimarak ko mbaɗe ɗe ɗo karfeje nogas e goo naata yo gandi haqqille neɗɗo o naata e gandi he soɓe gari e falaq e naasi ɓe keɓa toon kadi alkude 5 yenta hen ɗiɗi keddi za koyngal e zeyyin ɗum ɗo heɓoyte ko yeeso ko heddi ko fof e faati e falaq e naasi ɗo tan to ɗiggi andu abajada ma gasi ɗon kala fa ɗiɗi pet za koyngal zeyyin ɗum no yeeso woni yeeso dow woni seeɗa kono ɗo kam to ɗiggi tan andu kala ko winda ka janngowo deftere nde kaamilo dow ha less kala harfe jiiɗa jangan tan fatiha ma won ɗiggani yo Allah wallu en noon famde ɗum kadi mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon nane haalaji ko haalte koko gonga e gonga o gonga kala jentuɗo hen andu walli hoore muɗum min mbaki min pini min gara min jangina onon son dawi on keeɓi seeɗa yalmon pecce min hen seeɗa komin yimɓe nomon ni accuɓe haajuji gari e mon no gollido soɓi Allah yo Allah hokku en noon wawde yurmodirde e famodir ko heeta ko en deɗi ɗum ko musidɗo moon guiɗo moon sobo Allah yaya li kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina fatiha min timmi